jadidan jara takdiru bamtowa darajuji yowatowa dow soro fas wisra makkata ha yehde ba mukhtaru ha sambe lurani oto luren e bunnuru ko alaji saydu nuru roni gilatim watoro kadade marati mutanum seekhu bunnuru tan seekhu fuutiyu tijani yo halwar watowɗo soroje gojam doke bunnuru laaɓeɗo julɓe amirul muminina daro soyne yiye johli fof nandima bunnuru tuggiɗo Dakar Sénégal ha doori ha ñooro nderu tiimu derdar to Muritane faate ndara sanaru gila mofti ha woyi ha segu Seykhu mena Umaru ha faati dingirayi ha yehi Banjagara Amiru posto bama o vaari Abidjan Ziguinchor postoji ha ɓariyaye Borno ha Mbour dawɓe sogoro bobo jula so terarone njuuro eɓe mbiya Saydu Bunnuru hoko fadi Fuuta men tooro o wiɓe malaɗo waajete Fuuta Kumbaru nana huura Bunnuru koye sulaha o kubbaru oɗon jogoriide komi kaalo kono kar hoko mimi hoko mbanmi jaarmi ko Saydu Bunnuru ina halka hawtaare reftina harmina kiburu kame haasidagal fo koye maale keeferu somi kewɗo haalane joomam kam ko Gaffaru sa deƴƴu sa haal benowo ko Jabbaru nulaaɓe mbirnima mbasi lawliya dohru waliyaaɓe mbasi ko anduɓe kuuri kulinaaru elmu sariatu elmul Mustafa siru ina toon ko yanera ko nandi e jaarde Bunnuru sabi ko gando duuɗiɗo ndewnaneraaka ndereeru daɗirɗo nunɗal timmuɗo neede laabdeero ko ahlul kitaabi en ngoni luɓoraaɓe o daharu kala heenne mo hawri yawnoto fuɗɗa bonjour ƴewne dayuuji Bunnuru ine wooɗaani militaire maajaani fellaani est ce que dokke Bunnuru kono ko sisi e woy so haali to biro buur wiyataake noono nganneedi e maslaha buur gila biro ministére e de colonel haa to biro gouverneur haa biro commandant de cercle biro commissaire ahlu suda kulluhum ɓe mbii ko jurum deero hay gooto naneraaka ko jinnaaɗo diinaare ƴeewwone leyde murtiino gila wirni Abou Nour ɓe tuubi ɓe njuuli gila tan feeñi Bunnuru wona fedel tuy wona pistole wona jaaru la gaawe kaccacƴe kuremella wona baaru dimaade ndiraani tawa mbaɗɗama ine nduuro silama waafaaka saka hula tuuba keveero ko jankiniiɗo e dowɗe dokke Bunnuru newiiɗo masalowo joom haqqille jaambaaro ƴeew kurus fetel makko keɗo woni tuygo jomu yabere woni kure fetel makko anndugo inde Jabbaaru ko seyfi woni jaasi lomti gaawel alkaaru nder jamma diraali ma mbiñaaki nder luuro postoji leyɗe njiɗi nder ɗi e Bunnuru ene ɗabba koddiigu jaabi wiiɓe Bunnuru o wiiɓe ndare Ndakaaru donke fandinde Bunnuru yo fofto oto tampu ngati wone posto yonteeru
o wiiɓe maalu ko mere aduna men oɗo ko montor tabiten e dewe Allah jokkene sunnatan mudaru alhaji saydu wi johlirɗo postoji joyi hotorerde duniyaaru saka so tagalleji ina raddana ko porofor woni gooɓa sakaratu ɗimmiti ɗum ko koɗo gabri tati ko siraɗi nayi ko misanu joyi ko hasbore kumto ko haajuji nawa himmeje sattaru yo faabo ene ɗi joyi yo dandu ene naaru ñande terɗe kaalaɗa kunuɗe ne mumɗi ene eero malayika ya terɗe kaale sirru mone jaharu ñande jebbila talki bondi e moƴƴi holi feere yo nannu ene firdawsi o molna ene sagaru waajuji bunnuru ɓuri wel suugara e tamaro duwawuji bunnuru ɓuri yawde e lekki docteur omoro kati jaani kala mo haaji ene ɓooro omo sokta dumbaɗo omo yaafo seyle jaaru ƴembaroɗi taktagri hono renirta ɓoosaaru o renirta almuudo taare nden ka bunnuru almuɓe beltima mbewle barake bunnuru hay goto saketake hankadi ceene sellur salati almuɗo ma salati jambour ko ballo jamiraɗo wi alhaji bunnuru téléphone e deppe so jangi inde bunnuru mobelaje woteraje nden mbaɗa dando ha gar nde gadiɗo fof gara tawa toon oto goforo nder mataw ko ordalle yamirore to ministére courrier so hirndi soko DCV premiére ha wulla waynomo ɗe hen kuno hono bagaru e to limde pakkeji limora inde nakour ceekoji bempeƴƴe hay ɓura bonna sumare diwoje ha mbeya naata e duule jana juuro ñamtina dute ciile mbaɗa ɗayɗay jiyataro ɗelaɗe waɗen ko jonnude zaade bunnuru ɗe belti mbasi goɗɗe ɗen nawi inde bunnuru somi hebbinima mi jaari saydo bunnuru famɗirtu jom miijo jom haqqille jom jeer ɗum noon mi darnat mi yimata haa wiye wooro heewi tawa ko sappo ɓalɓure maɗa bunnuru wiyetake bempeƴƴe nder geej hay soko e baharu hono foti bikam ma no foti ɓuɗi leydi ma sajaru yo newnanam Allah newnana saydu bunnuru teddi weli Allah tigi yiɗi rokki bunnuru worodde seyɗane neɗɗo e jinne ma yitere hakkunde amen faddo falo minen e bunnuru ren min kala e bondi kisna saydu bunnuru kala juulɗo mone haaji renndin min e bunnuru jiɗen mo jokken mo jiɗoren Baye Mansour jiɗoren Ababacry Sy kame Saykhu Mansour e Abdoul Aziz joom ɓure ha he Masohor e Habibou korsuɗo koltuɗo nede Mahor Alpha Mayoro jiɗen ɗum jokken e Saykhu men Umaru e Saykhu Ali e Cheikh Tidiane Mokhtaru sibu horma ɓe ɓernde am soomima hen haɗaru humtugo jam suynu sunnam humtanam waɗaru jomam ilahi komi cohlirɗo lawsaru mawɗi e tokosi fo sibo daharu joom hararu ha jammi saktane jara nden ɗalen suuro wirnaki suuɗaki jomam sirroɓe jaharu yo juule annabi joom al arsi yeruma ɗaru yeru koode yeru ndiwri yeru korokaje yeru sajaru yeru ɓonji yeru binde yeru bempeƴe yeru basaru yeru terɗe windere yeru puɗi leydi yeru wabaru juul yeru berewre fileɗɗe he ñaldi adunaru limore jammaji fof ya juule basiru ko an andi ɗum ɗo no foti ɓuuri andu hasbore sow ɗum ujunnaje ujunere ɓeydo hasbore aleɓe annabi kana sahabaɓe lansaru e muhajirina julɓe hajjoɓe ene juuro wonde kisal duumi ngal hawta wuttoro wiyeteno Allah ɗum asuru e nahour allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim